wabarakatuh. En calmini denndangal bandiraɓe jogol ƴewde oɗo ayaw. Hannde en dari ɗo e trasa hannde ne hawri mars 2022. Ha joni comme no wandiraɓe mbiɗen en jii e d'ailleurs ɓuuti hulleri en jii projet ngawle mon jii vidéo en jah on jii hannde ne soñi machallah des milliards yaltide ɗon e alors que ndissan sikkideɓe Allah en ɗon jooma leyɗele en ɗon jooɗi hannde en kaɗa leydi men en itta ene totta hunde taw citoyen ji. Donc minen amen lance appel e gouvernement leydi Mauritanie yo paam ɓe mbiyat ɗum pelle droit de l'homme walla pelle biɗɗe ko pelle droit de l'homme taw ko droit de poursuit min toppiti min mbi minen ɗum amin mbaɗa ɗum contre minen haydara min cohlani min cohli andindeɓe ko leydi min jeeya min cohli andindeɓe minen Fuutankoɓe kala mbiɗo hefti leydi amen min poti hen pitale men. Donc on est là, on est marre avec les systèmes ɓaswani e gouvernement ɗum ɓe mbi ko soɓe gandi en mbawa jogade leydi ƴemdimi son par ce que aɗa faami. Donc mi salmini Allah fof mbiɗa junnade haala ka par ce que fonno haalede fof ne wayni musidɓe kaali e haga assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.